Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar taweteɗo lesdi Cameroon jihare wuro wiyetego Mokolo Cameroon. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi inchallah hande may gardi be vidéo kesol dow ko larani hala WhatsApp, amma bo na ban on andi kullum en biya dow ko larani WhatsApp en nasta jiyantawa ɓurna ko en andi. To inchallah dow ko larani WhatsApp man ɗo en kollanne a watta mabta WhatsApp maɗa to e bloki, musamman bana min ñande ɗo waɗi lambajam ɗiɗi ɓe tokki blokugo, mi holla non lawol non tokorto on maɓɓitiran numéroji majum. Amma hidde komi holla on mi wiya on bo dalila ko waɗi maɓɓata numéroji meɗen abonné ha chaine meɗen je Fasaha TV, ɓawa to on abonné ha chaine majum je Fasaha TV on ɓiɗɗana vidéo ji meɗen kala je on fotti be majum je Fasaha TV, on ɓiɗɗana vidéo man j'aime bimana on ɓiɗɗana vidéo man like, ɓawa to on ɓiɗɗani vidéo man like on partage ana sobiraɓe moɗon kamɓe ma heɓa ɓe nafitoro be vidéo ji majum irum bana Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, Twitter be ko nandi be majum na selinta ɗum ɗo. Dalla ko waɗi maɓɓanta en WhatsApp ji meɗen ɗo yahana kujeji tati yahango nayi. Aranon majum ni ɓeɗo maɓɓa WhatsApp meɗen yayin wakantita en ɗon kutinira be GP WhatsApp, amma jotta GP WhatsApp acci huwugo to gotel ittake nder nayi lutti kuje tati. Nder tati majum piɗite noppi moɗon keɗitoɗon ko waɗi maɓɓanta en WhatsApp meɗen. Aranon majum ajitirgo yimɓeji sosai da sosai ha groupe ɗon waɗa ɓe maɓɓa numéro goɗɗo. A nasta groupe admin a tawa na an ɗo na admin a waɗa ka ajutulgo yimɓe, ta ajuti yimɓe sali de nombre no e mari haje ɓe bloka numéro maɗa. ɓeɗo acci 50 personnes yimɓe, ta ajuti yimɓe 50 personnes ɗo ça va heima banni, ta yiɗi se jango fayin to nder man yalti foti ha ajuta wala ko watta numéro maɗa ɓe blokata numéro maɗa. Amma a nasti groupe na ajuti yimɓe 50 personnes a wurtake nga, aya nasti nga bo ajuti yimɓe 50 personnes wallahi ne heɓata sama yan WhatsApp bloki numéro maɗa warta huwata ha WhatsApp ɗo lawol goo. Lawol ɗiɗabol bana minin wiyoɓe min partage ni amin liyenki vidéo ji amin ha hedi WhatsApp, ta hoyi lien majum na a partage ta a partagean amma ta salo nombre je mari haje ɗo, a hosa lien man a partage, ta hosi ma to nder groupe a tawi ma ta hosi a partage ɗo ta koshi groupe joini shikenan ɓesata yeso majum, ɓesata jego yaha yeso do joyi man ɗo ta partage heima banni sai jango to wakkati man yalti. Amma ta partage joyi man a hoyi fayna itti a lori a partage ha yeso WhatsApp blokan numéro maɗa ɓe gira banni. En limti gudane tatina to lutti gotel majum bo noyma ajudirgoy goɗɗo ha nder groupe lataki numéro mako ɗon mari inde be bo hosugo lien groupe partage nder groupe ji, kanjum bo nara ɓe bloka numéro goɗɗo ɗo kam seɗɗa nder komi andi watta e bloka numéro goɗɗo. Amma to ndari vidéo iga fuɗɗam hara gare mi hollan on no waɗata maɓɓta numéro moɗon to e bloki. Hidde ko ha WhatsApp to bloki numéro maɗa ko da tokkilawol ngol hollete ɗo maɓtita lamba maɗa so to ciki lebbi tati. Ɗimejum waɗi premier ta waɗi aybe banni ɓe bloki numéro maɗa, a tokkilawol ngol mi hollete ɗo aya maɓɓiti numéro maɗa ɓe maɓɓitante 24 heures ɗo kete ou bien 48 heures ɓe maɓɓitante numéro maɗa. To ɓe maɓɓiti numéro majum a lori a waɗi aybe fahin ɓe maɓɓi numéro maɗa to ɗo kam ko tokku waɗan golewol ko ndama nda meta jawmu WhatsApp majum o maɓɓitantama lamba maɗa. Ngam majum kadi ndare vidéo majum iga fuɗɗam hara gare. On gettama, on gelanama hayroji ɗuɗɗi, ɓiɗɗane vidéo ji meɗen like, partage ne sobiraɓe moɗon, amma kadi nda qa'idaji no miyon non partagirta, mi wiyon bo no watta on ajuta yimɓe nder groupe ji meɗen. Assalamu aleykum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi, khairuji ɗi duniya be alahira. Ɗum min mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar. Inshallah hande ma en wardi be videowol kesol ha chaine meɗen je YouTube ɗo. Videowol je ɓurna yimɓe fu ɗon giɗi irada video majum. Video do hala WhatsApp, musamman to e bloki WhatsApp maɗa, lawol ne a tokkorto a wartira WhatsApp maɗa, kangol man on mi yiɗi mi holla en no en kutinirta be lawol majum. To na ɓe wonnugo wakkati, to a keso ha chaine meɗen je Fasaha TV, min ɗon toro on abona ha chaine majum. Abonugo ha chaine majum ɗo ɗum hondu moɗon on tan on ɓiɗɗa ha pellel S abone ɗo. To on ɓiɗɗi ha S abone majum, nden waddanan on toɓɓon taton. To on ɓiɗɗi dow toɓɓere wore wartiranan on toɓɓe tati, sai a ɓiɗɗa dow toɓɓere arandere je dow. Nawatama hondu, hosatama cede hedi connection maɗa, hedi konte maɗa, sakko en biya ɗum bustanen. To kadi useni habde abone ha chaine majum. En nasta nder video majum bana ni. Nyen la naɓita application meɗen je WhatsApp. Nda ɗo WhatsApp meɗen. WhatsApp on yiɓe nda WhatsApp man, amma laato aɗon mari konte guda ɗiɗi ha WhatsApp bana en wolwi a fuɗɗan video. En gata nimoro meɗen je ɓe bloki majum. Aɗon mari bo nimoro fere je aɗo hutinira WhatsApp maɗa je blokaka ngam hutinirgo kugal majum be koyɗum. En gata nimoro meɗen. Nda nimoro meɗen en gati. Sai ngara ɓiɗɗa next haɗo. To en ɓiɗɗi next, on yi'an nda waddane no lari hollini WhatsApp ɗo nga blokama. To lawol ne tokkorto a maɓɓitira nga, sai a wurto sam. To a wurtake, a yaha a ɗaɓɓita WhatsApp maɗa deuxième WhatsApp je aɗo hutinira. Nda WhatsApp business. No yiɓe WhatsApp business kam nda ɗum ɗo, wala ko waɗi ɗum. Tom. To a wari a ɗaɓɓiti WhatsApp maɗa bana ni, haɗo a yi'an a toɓɓon taton ha dow ɗo. A wara a nasta toɓɓon taton majum, a ɓiɗɗa toɓɓon taton man, sai a wara ha parametre. To a wari ha parametre, a jippo les, a yi'an haɗo waɗi help, hidde ko ragare, nda ɗum ɗo. To a ɓiɗɗi dow ton, sai a nasta nda help center. To a nasti ha ton, sai a de'ita, waddante banni bane a lari ɗo. To waddanima banni, sai a jippo ha les, nda spot ɗo jon darta ha kungel am memata ɗo. A iya dow ton. To a iyi dow ton, sai de'ita. To a de'iti, waddante banni, sai ngara nasta haɗo, ko jam binda masala maɗa, ko waɗi e maɓɓi WhatsApp maɗa a yiɗi nga maɓɓito. Binda to be français to be anglais. Min hami winda je am. Bano ngiɗon nda mi windi masala ko waɗi e maɓɓani am WhatsApp am, mi yiɗi maɓɓitana am. Hatton man a windan be lamba maɗa, lamba nga e maɓɓi majum ɗo.
nda numero majum ɗo nda nga ɗo. To kadi miɗo acca non bindi ɗo man ha les commentaire, premier commentaire je dow be ha description miɗo acca non bindi majum onon bo on kutinira be majum. Amma haɗɗo ha babal numero plus 237 ɗo plus 237 hatton kam numero maɗa watata to waɗi be plus 237 sai a wata numero maɗa sai ngara ngaɗa next haɗɗo. Ta waɗi next sai de'ita seɗɗa fahin ha de'iti sai nda haɗɗo ha send my question to WhatsApp spot sai gerɓa de'ita ayiyan nda en gerɓani ɓe nda réponse maɓɓe wari noyi nda ɗon réponse maɓɓe janga kadi to nangi je dedei lornitanaɓe ma lornitanaɓe non lawol no tokkortoɗa maɓɓita WhatsApp maɗa to e bloki. Be ɗo miɗo wi'en assalamu alaikum wa rahmatullah. Si to en potti ha video yesowol habdi abonné ha chaîne meɗen Fasaha TV, partage hen e sobiraɓe moɗon video wol ɗo heɓa kamɓe aɓe nafitoro be makol. Allah ciddi en jam. Assalamu alaikum.